Babu 360 ka Riyadu Salihina, darsin karahatu añegol, almaduhu, waccugol, fil wajhi, ka yeeso, liman khifa alayhi, wonande on hulanaɗo ɗum, mufsidatun, bone. Waccugol goɗɗo e yeeso makko tawa hino hula si o waccama nde o bewata ma nde o bonnata. Min ijabin, immorde haawitagol, wa nahwi, haawagol, wa nahwi, ko nandi. To tawi ɗum, wa jawazuhu, e dagagol muɗum non, liman umina dhalika, wonande on mo ɗum hoola fi haqqi, haqqe mum. Añegol waccugol goɗɗo yeeso makko, si tawi hiɗen andi si en wacci mo ɗum wonanay sabu bewgol makko e bonnugol makko. Dagagol muɗum si en andi ɗum bewintamo. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, wi sami an-nabiyyu, annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam nani rajulani, worɓe ɗiɗo, yusni, hino manta, ala rajulin, e dow gorko goo, wa yutrihi, ɓe bugo mo, fil madhi, e waccugol mo, midhati, e waccugol mo. Fa qala, ɓe maaki, ahalakatkum, ɗum halki on, aw qata'atum, ma on taƴi, zahara rajuli, ɓaawo gorko on. Ahalaktum, on halkike, ma on taƴi, ma on heli ɓaawo makko ngo, goɗɗum e bi mana, aaligoy on, on heɓi Allah, ma kanko heɓi Allah, muttafaqun alayhi. Wal itra'u, e ko wiyete itra'u, bugagol, al mubalaghatu, ko feƴƴintingol fil madhi, ka waccore. Wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu anna rajulan, wonde no gorko goo jokira fi makko wolano inda nabi, takko annabajo sallallahu alaihi wasallam, fa asna alayhi, tummanti mo rajulun, gorko goo, khayran, mantiri mo ko moƴƴi. Fa qala nabi, annabajo sallallahu alaihi wasallam maaki, wayhaka, bone ma. Qata'ta, a taƴi, unuqa sahibika, daande siɗɗo maɗa on. Yaquluhu miraran, hiɗa wowlude ɗum filli fillinnoɗa. Yaquluhu, himo wowla ɗum noon filli fillinno, kanko Nelaaɗo. In kana, si laatike, ahadukum, goɗɗo e moɗon, madihan, o waccay, la mahalata, feere o ala, falyaqul, yo wi'u, awa, ahsibu, miɗo tanƴini, kada wa kada, kaari ko ni, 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 ni wayi. In kana, si laatike, yara, o yi'i, annahu, ɗum, kadhalika, ko wano non. Wa hasibuhu, hasboore makko nden, Allahu, ko Allah. Wala yuzakki, wata on wala laɓɓintaake alallahi, ka Allah, ahadan, goɗɗo. Muttafaqun alayhi. A wata laɓɓinde goɗɗo ko Allah legol. Wa an Hammam ibn al-Harith an al-Miqdad radiyallahu anhu anna rajulan, wonde no gorko goo, ja'ala, o wontuno, yamdahu, himo manta Usmana radiyallahu anhu. Fa amida al-Miqdad, Miqdad faandi, fa jasa, o jicci, ala rukbatay, hoore koppi makko ɗin, fa ja'ala, wonti, yahfu wajhihi habsa, himo yahfu, himo wiƴƴitora, wajhihi, fi wajhihi, ka yeeso makko, alhasba, koccuri ndi, jaare ndi mo ƴetta ndi fiɗa yeeso makko ngo. Fa qala Usman, Usman, ma sha'nuka, ko ɗum fiyaake ma ko wonɗa waɗde ɗum ko? Fa qala inna Rasulallah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ɓe maaki, idha ra'aytumul maddahin, so on yii ɓee ɗoo mantooɓe, fasuhu, wiƴƴitore, fi wujuhihim, geece maɓɓe ɗen, atturaba, mbumbu laydi ndi. Rawahu Muslim. Fa hadhihi al ahadith, ɗee ɗoo hadiseeje fof ko yewtude fi nahyi, fi haɗugol mantugol goɗɗo. Wa jaa, hino ari noon, fil ibahati, fi dagagol, ahadithun kasiratun, hadiseeje ɗuuɗuɗe kadi, sahihatun, selluɗe, hiɗen naatande ɗe. Qala al ulama, joomiraaɓe gannde ɓe wi'i, wa tariqul jam'i, e bi ma'na laawol hawtindirgol baynal ahadith, hakkunde hadiseeje ɗen, haɗuɗe ɗen e daginɗe ɗen, an yuqala, ko nde on tigi wiyata, in kana, si laatike, al mamduhu, wona ɗo wacce ɗon, indahu, takko makko kanko wacce on, kamalu imanin, ko timmuɗo iman, wa yaqinin, e pellital, wa riyadatu nafsin, e welaye wonki, wa ma'rifati, e andagol, tammatin, e gandal timmungal, bi haythu la yaftatinu, nokku ka tawata si o mantama, o waccama, o fitinta. Wala yakhtaru, o huditorta, bi dhalika, sabu ɗum, o ɗuyta moƴƴi ko woni wadde kon, ma o ɓeyda bonɗi ko woni wadde kon. Wala tal'abu bihi, o fijirta sabu ɗum ɗon nafsahu, hoore makko. Falaysa bi harami, haray waccugol on ɗo wona ko harmi, wala makruhin, wona ko aña few. Wa in khifa alayhi, si hulanama kanko waccete ɗon shay'un, goɗɗum, min hadhihi al umur, immorde e ɗi piiji ɗi yewtuɗen ɗo, waɗay sabu ha o yawito hoore makko, o ɗuyta moƴƴi ɗi, ma o fitina, ma o bewa. Kuriha, haray hino aña madu mantugol no fi waji yeeso makko, karahatan, añande, shadidatan, sattunde, hino ɓatti ha ka inne hino harmi, ko ɗum wiyete añande sattunde. Wa ala hadha tafsil, awa e dow nde fensitande sendindirande ɗo, tunazzalu al ahadith, ko e hoore ɗum ɗo hadiseje ɗe jippinte, al mukhtalifati, luutondirɗe ɗen, fi dhalika, e fi mum. Si tawi goɗɗo manti goɗɗo yeeso makko, en andi ko o manti mo kon waɗay sabu yo bew, dallinoren hadiseje haɗuɗe ɗen. Si goɗɗo manti yeeso goɗɗo tawi ɗum bewinta oya, ɗuytatamo e moƴƴi makko, ɓeydatamo e bonɗi makko, adden hadiseje daginɗe ɗen. A ko ni ɗe sendindirirte hakkunde mantugol ngol, dagingol mantugol ngol e harmingol. Wa mimma jaa, eno jeeya immorde ko ari fil ibati dagingol, qawluhu, maako Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ɓe makani li Abi Bakr radiyallahu anhu, ɓe maki arju, nde tijji, an takuna minhum, nde laatotoɗa hiɗa jeeya e maɓɓe Abu Bakri, tawi ko yimɓe aljanna yewta. Ay min alladina, immorde ɓen, yud'auna, noddoyteɓe, min jami'i abwabil janna, noddirteɓe dambuɗe aljanna ɗen fop, li dukhuliha, fi natugol aljanna, haraka ka on tigi faalawo. Nde tan in nde jeeteɗa e maɓɓe. Andi ɗon ko mantugol. Kono Nelaɗo ari no andi si ɓe mantimo ɗum bewintamo. Fa fil hadisul akhar, no ari e fillaye goo, e hadise goo ɓe maaki ha Abu Bakri, lasta minhum, a jeeyaka e maɓɓe. Ay lasta, a jeeyaka min alladina, immorde ɓen, yuslibuna uzurahum, juutinoɓe tuuba muɗum ban ko yala a hara ko manti e bungo. Hasha wa kalla, Allah woɗɗintinima e ɗum. Ko aaden woɗɗitiɗo e ɗum. Wona aaden haajaɗo. Andi ɗon kadi ɓe mantimo. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ko ni kadi Nelaɗo makani li Umar radiyallahu anhu. Ɓe maki, ma ra'aka shaytan salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjik. Ma ra'aka shaytan, Umaru, hakke ko kelɗuɗa, ngurɗuɗa, moƴƴuɗa, fewuɗa, Iblisa wi'atama salikan a natiri fajjan e laawol. O aynatama ha nanga laawol illa salaka. Si wona kan kadi o natira e fajjan e laawol goo ghayra fajjika, rana laawol mangol, laawol mangol. Hakke ko laaɓuɗa, fewɗa, hakke ko tata Iblisa susatama. Andi ɗo kadi ko mantugol ni Umar, kono hiɓe andi ɗum bewintamo. Wala hadisu, hadiseji arde ɗum fil ibahati fi dagingol kasiratun hiɓe ɗuuɗi. Wa qad dhakartu, gomɗi mi jantike, ko Yahya bun Sharafuddin woni yewtude, wona mi Abdullahi Kala. Gomɗi mi jantike jumlatan, dental, moɓodiral, global, min atrafi a immorde e seraji seeɗa e hadiseji ɗen fi kitabil adkar, ka deftere yewtude fi adkar ko fiɗɗi ɓawo to, wallahu a'ala wa a'lam.